واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وأما الذبح، ko ɗon. وأما الذبح فهو قطع الحلقوم جميعه وقطع الودجين، فلا يجزئ أقل من ذلك. وذبح المرأة جائز، فإن رفع الذابح يده عن الذبيحة بعد قطع بعض الحلقوم والودجين ثم أعاد يده فأجهزها لم تؤكل. فإن تمادى الذابح عمدا حتى قطع الرأس من الذبيحة أساء وتؤكل. ومن ذبح من القفا أو من صفحة العنق لم تؤكل. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, addi ngal dambugal ɗo, o raɓɓinɗini ngal pot. Ɗum ko baabu azzakati awi zabhi, kono ko ɓe heewi wowlude ko azzakat, li yashmula zabha wa al aqra. Ngal dambugal ɗo ko dambugal himmugal kañum kadi. Wayno dambugal azzakatu, kirse. Kirse ɗen ko faandaa ko hirsirgol laɓi, maa ɗum kaafa, maa kala ko jogii mbelndi juutundi, maa tufugol. Ɗum aqru, on ngelooba ko boragol. Boragol ngol ko tufugol mari on ka, yani ɗaɗi ƴiiƴan ɗin woni ɗon, cenɗe ɗi ɗi non tufa ɗo wippita, tufa ɗo wippita, taƴora ɗum el wadajayni e mari on, holqum on. Ɗo, ɗe kirse ɗo, enen julɓe ɓen, ko bee ko yamira yo hirse kon hirse, si dago ñaamugol. Ka ñoggugol, fii yo kullun kun, yo dago ñaamugol kun, si tawii ko kullun wuuray kun ka njorndi ga, naa ka nder ndiyan kun woni. Ka njorndi ga. Tawi ko kullun ne'aa kun, waawa kun henndeede jogee, kun humee, maa kun tonngee, maa kun wallinee, ko bee kun hirsee, si ko yo kun dago. Jooni non fii hirsugol kun, gelooɗi ɗin, ɗin no naa wallingol ɗi hirsa. Ko tonngugol koyngal, koyngal goo haɓɓa ngal, ndaara ko seeɓi, tufa, no wi'irɗen ni, ka senngo ɗo wippita, tufa ɗo kadi wippita, yana, maaya. Dammi ɗin, e ko wiirata kon fow, gerto, dooku, jawle e ko wayi tawano non, ɗum ɗo ko ɓe, ko wallingol hirsa. Dagataa tufugol ni tun boro. Nagge no dagori ɗino, ko ɓuri lollude kon, ɓura anndeede kon, ko wallingol hirsa. Kono si boraama no ngelooba borortee non, haray no dagi. Ani nagge woni hakkunde kañum. Sa ndaari senngo go ɓay no njanɗi, no nandi e ngelooba. Sa ndaari ɓayno hendete walline, hirse, tawa no nandi e dammol. Ko ɗum waɗi kañum no dagoriɗa, no dagoriɗa. No woodi noone e kirse ɗen kulloy ko tawata ko kullum kun hendataako, jogo e junngo. Ɗum ko kulloy, ko kulle wonɗe ka burro ɗen, foñre ɗen, dagiɗe ñaamugol ɗen, wano jawre, wano toogeere, wano muntuwal, wano eda, wano lopoore, wano ndunsa, ila akhiri. Ɗum ɗo a wata hen dara ɗum wallina hirsa. Newaaki sina hara ɗo hara ko ella heɓi. Ɗum ɗo kañum kirse mum ɗen ko barmingol aqru. Ko barminirgol imma kural, ma kala ɗo ko weli, ko tawata tufay guri ngin, naata ka nder teewu, yaltina ƴiiƴam. Ko ɗum ɗon, kañum ko non hirsirte. Ma hara ko waañooji ne'aaɗi ɗin, ano bareeru. Ko bareeru kadi a wi, "Bisimillahi," cu, ndu yahi ndu nangoyi. Sa ari a tawi maayi, a tawi batte kural ara e mum. Bareeru go wallitaaki ndu, ndu a annda fii muɗum. Unoyaaki e ndiyam. Unaaki e honno wiyete, nokku ka toowi, iwgol ka toowi piitoyo. Jiiɓe wonde, est-ce que koko piiti kon wari ɗum ka, koko bareeru ndun ŋati kon, ɗon haray hino ñaami. Amma ko woni ka ndiyan kon, kañum jiibe muɗum no ñaame. Nda sallallahu alaihi wasallam, o maaki, "Uhillat lana maytatani wa damani. Fa ammal maytatani fal hutu wal jaradu." O wi, en daginanama enen mofte ɗen jiibeeji ɗiɗi e ƴiiƴe ɗiɗi. Amma jiibeeji ɗin ɗiɗi ko liƴƴi, maana ɗum ɗon ko woni ka maayo kon, kañum e kanu, koko wawi tawa baɓɓatti. Ɗum ɗo no dagi hay si tawi e maayan hoore mum. Ko woni ka maayo kon, hay si na liƴƴi ɗin no dagi. Ɓay Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam landama fi maayo. Sahaba ɓe inni Nelaɗo, "Meɗen yaha ka maayo, meɗen wondi e laakun, e laakun tawa meɗen jogii ndiyan ɗan yonantamen. Si tawi men lootike ɗan, si goɗɗo heɓi longal, hoyɗitike, ma men salligori ɗan, ɗan yonata ko men yara. Jooni noon ndiyam maayo ɗan, ko honno men gerta ɗan? Meɗen waawi salligare ɗan, ma men looto ɗan longal?" Laɗo maaki, "Huwa tahuru ma'uhu." Ko ɗum ɗo wonno ko landano. O ɓeydani ɓe, o wi, "Alhillu maytatuhu." Ngo maayo, ngo yiyoton, ko ngo woni ngo ndiyam mum laaɓi. Ko ɗum ɓe faalno anndude. O ɓeydani ɓe ɗon, o inni jiibe maggo on kadi no dagi. Ni ko woni nder ton kon, tawa ko nder ton tun wuurata. Si maayi hirsaaka, haray no ñaame. Hay si tawi no mari, ko ɓuri sellude kon, hay si no mari sifa mum ka njorndi, ko dagaaki ñaamugol. Wano kose, no woodi koseeji ndiyam. Hay ɗin, si maayi, tawa hirsaaka no sella ñaamugol. Amma ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, o wi, "Fal kabidu wa tihal," ko heyre e joppe. Wayde ko no wawi o ƴiiƴam fendi ɗan, ɗan ɗon kadi no dagi ñaamugol. Idan, ɗo telen ka ɗaɓɓutugol fii kirse, ko hirsete kon, tawa si hirsaaka ñaamataake, ɗon ɗo ko kulle wonɗe ka njorndi ɗen. Jooni noon charte ngol hirsugol ɗo, mo addi seeɗa, ñomiti seeɗa. Charte no woodi telen hirsoowo on. Charte no woodi telen ko hirsirte kon, aala on. Charte no woodi ko hirsete kon, daabe hirseteeɗo on tigi. Amma hirsoowo on, no chartina yo taw ko julɗo, ma jeyaaɗo yimɓe defte cippiiɗe ɗen, ɗum ko alyahuudijo ma annasaraajo. Si tawi wona e ɓee ɗo, no ɗiɗo nooneeji tati on tigi jeya, so hirsi ñaamataake. Wano majusiyankojo e wasani kala rewowo e sanamu. Rewiroowo hara na diinaaji cippiiri ɗin, oɗo so hirsi ñaamataake. Itte sikke mo alaa diina few. Shirkoowo, shirku mawɗo yaltinayɗo lislaamu few, on no kay so hirsi ñaamataake. Almurtad wonnoɗo ka diina lislaam haa gayni kono yalti, wi'i, "Merde, mi lislaam mi ronki." Ma wiiɗo, nulaaɗo goo no woodi arayɗo, hara na nelaaɗo men on. Woni ko kanko wi'uɗo ɗum on, woni ko jaɓanɗo mo ɗum on, ɓeeɗo kadi si hirsi ñaamataake. Yo taw hara o hirsuɗo, himo jogii hakkil. Si feetuɗo hirsi ñaamataake. Si sulaarjo fewndo ka o suli ɗon, so o hirsi fewndo ka o suli ɗon, ñaamataake. Si tawi noon mo wonu sulde kono fewndo mo hetti hakkil, so o hirsi ñaamete. Yo taw haray mo anndi ko honɗum woni maana kirse. Si paykun boobo hun kun anndaa huunde, paykun kun duuɓi 4, kun duuɓi 5, si kun hirsi, ñaamataake. Ɗum ɗo woni ko yowondiri e hirsoowo on. Amma ko hirsirtee kon, la budda an takuna al ala kallatan jarihatan tunhiru dama. Aala hon hirsir kun ko yo taw hara ko jogii kun mbelndi. Mbelndi ko imma hara ko jundi mayri on, sengo ngon weli. Ngu wano laɓi, wano kaafa, ko watta no. Ma hara ko hoore on seeɓi. Hara ɗum aala hun ɗon taƴay piiji nayi. Al hulqum, ɗum ko ka foofaangol rewata ɗon. Al mari, ɗum ko ka ñaamete on e ndiyan ɗan rewata ɗon. Al wadajan, ko ɗaɗi ƴiiƴan ɗin, ɗaɗol ɗo piɗɗoto ɗin, ngol ɗaɗol ɗo, ɗaɗol no ɗo. Ɗiɗo nayi, si tawi ka hirsugol ɗiɗo taƴaama, haray tawi on tigi ko sifaaɗo e ɗiɗa, goɗɗo e ɓeeɗa, tawi o jantike innde Allah si ko julɗo, si tawi ko yimɓe ahlu kitaabi ɓe waɗiri no diina maɓɓe kan wiiri non, haray dagike, kirse ɗen dagike. Amma si tawi hara ɗan taɓan ko wiyete no weli kon, hay si ko hayre setta, won ɗe kaaƴe ngaada, si ɗe feppitaama haa ɗe seeɓi, si mo hirsiri ɗum, no ñaame. Ko woni ñaamataake, ko hirsira feɗaango, ma ñiire. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ma anhara dama fakuluhu, laysa adh-dhufra wa sinna." Ko tawata yaltini ƴiiƴan e ko hirsa kon, ƴiiƴan mum ɗan yalti, ñaame. Ƴiiƴan nan ili, ñaame. Kono noon hara na ñiire tufira, ƴiiƴan ɗan yalti, wona feɗaango. Mo addi illa on ka hadis, ka timmode hadis on. Almuhim ɗo, si tawi ko ñiire ma feɗaango ɗum ɗo ñaamata, ko lutti kon si tawi no jogii mbelndi, haray no ñaame. No annda ko luuba ni tun, haa maayi, ɗum ɗo ñaamataake. Al-mawquudha wal-mutaraddiya wan-natiha wa ma akala sabu, ɗum ɗo ñaamataake. Innama harrama alaykumul maytata wad dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi. Wal mawquudhatu wal munkhaniqatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala nusubi. Si tawi luuba, ƴiiƴan nan yaltaari, ɗum ɗo ñaamataake. Ɗum ɗon no fottana. Ɗum ɗo woni charte telen ka hirsugol. No watti ɗon jantagol innde Allah nden. So on tigi jantike innde Allah, tawi ko julɗo, o wi bismillah, haray ñaamete. So tewike pas, o inni, "Non, min mi innata innde Allah goy, min mi hirsay tun." Ya akhi, wi bismillah, la, la, la. Fi on ɗum kadi bismillah. A ko ya ko hirse, o hirsi tun, ñaamataake. Ko ɗum ɓuri sellude konnguɗi karamakoɓe. So yejjutu non, himo anndi no wiya bismillah, kono o hawji tun. Ɓen e ko non togi, ko non togi hirsi, e ma ye jooni, harma e jooni hirsu. O hirsi. E, a wi bismillah. La ilaha illallah. Wallahi mi wiyan, mi yejjiti few. Ñaamete ka ñaamataake. Ɓuri sellude ko ñaamete. "ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا." قال الله: "قد فعلت." Idan, jooni non, ɗi nayi wi'aaɗi yo taƴe ɗo. Donc, al-hulqum, wal mari, wal wadajani. Si tawi on tigi taƴi ɗi fof, fottanaama wonde ñaamete. Si tawi non ko seeɗaaji o taƴi, so taƴi gootol, jumhur en no yaari ñaamataake. Hara ko gootol petto taƴi e nder ɗin ɗon nayi. So taƴi tati, ɗo jumhur en no yaari ñaamete. Si ko ɗiɗi o taƴi, ɓe yeddondiri hakkunde feccere, feccere goo wi ñaamete, feccere goo wi ñaamataake. Ko selli ko ñaamete. So taƴi ɗiɗi e mum. Tentini, si tawi ko wada jaani, ɓay ɗiɗo ɗaɗi ƴiiƴan ni ko ɗin ɓurata yaltinde, on say jooni ko wada juwol ngol e mariwol ngol, ma wada juwol ngol e hulgumuwol ngol. Ɗum ɗon haray ko selli ko ñaamete, sabu nan makki ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu. Ko tawata yaltini ƴiiƴan ɗan. Innde Allah jantaama fewndo ko ɗum hirsete ƴiiƴan yalta, o wi ñaame. Ko ɗum o yewti en ɗo, o wowlaali ɗo fii waaño ngon few ɗo. Waaño ngon kadi no naati e muɗum. Ko ɗum waɗi wiɗen kulle wonde ka burure ɗen, ɗen ɗon ko ɗe dagorta a wina, a nangata, a wiyata jawre nden ko tuma wallinɗa nde hirsuɗa. Ɗum waɗi o hara nde fella, tawa nde wawata dogude. Kono sina ɗum, ha, an tun kayre tun, e laɓi maaki, neɓaki memali dande mayre. Ɗo, si ko kural, ma kala ko seeɓi, tufi guri ngin, no wiide noon nane, ɗum ɗon ñaamete. Tawi ko on tigi, nde omo fella, o wi bismillahi. Wona noon wiigol bismillahi nde no lowa kural ngal, tawa yiyaali tawa hay ko fellata kon. No yimɓe meɗen waɗa no law, nde ɓe waɗa morceau on, sulmo kon nde ɓe lowa, ɓe waɗi kural ngal, nde ɓe lowa morceau kon, ɓe inna bismillahi. O bismillahi mo wiɗa, no gasa ko kose wi felloyta. No gasa ko jawre. No gasa ko goɗɗo hawroyta e mum. A anda? On ɗon bismillahi ko bismillahi majhul. Mo andaka, on ɗon nafata few. E andi kadi kunkullum, shartiji ɗin kadi kunkullum. Ɗum tawata kirse ɗen waɗay batte e muɗum dagina. Ko tawata ko kullum kun sharia on wi'i yo ñaame. Mo wallini ko sewi, tawa ko julɗo. Haqqan, o inna bismillahi, o fewtinangi qibla, o adda laɓi welki. O wiya bismillahi, o hirsa, o taƴa ɗiɗa nayino. Dagoto, dagatako. Ɓe wi, "La ta'malu adh-dhakatu fi ma hurrima." Kirse ɗen watta batte, nafata, daginta ko harminano kon. Yo tara kullum kun ko dagi kun, ñaamude. Yo taw hara kun hewta, kun ala e mayde, yani tawa hirsa ka maayay. Si kulle ñaami kun, ƴakki kun haa acciti kun, kono koye ka daande mayde kun woni. Ara tawa kun, i kun waali foofude koye seeɗa, kono wawata memminde hay fus. Hewti kama fi siyaqil maut. Hirsa tun, deƴƴita ɗon. Dampitaali piti piti naaki, ɗo ñaamataake. Ko noon si ko luuba ɗum, ko noon si ko uni ɗum, hein? Ɗum ɗon fof si tawi woni hirsa ka maayay, fayda maayi, kirse ɗen ko jokkintinaaɗo kon nafata. Kono si tawi hirsama, dampiti, memminike, ƴiiƴan ɗan sankike, ɗon ɗon aray no ñaame. Wano o on no biti en kanu. Maalikankoɓe kamɓe inni, ɗum ɗon ko be hirse. Hirsugol ngol ko honno hirsirta, na wallingol hirsa. Baɓɓati, ko ɗum ay, on kanu no oya baɓɓati. Ɗum ɗon alaa daande ka walline hirse. Ko honno hirsirte? Ko yo taw hara ko an woni sabu haa maayi. Imma waɗa ɗum curki. Ma waɗa, liɓa ɗum e ndiyam wulɗam. Ɗum wayi won, wayi hara ko an woni sabu mum. Ɗon haray ɓe wi kamɓe, haray no ñaame, kono si tawi a tawi tun no maayi, ari a tawi no maayi, goɗɗum wo waɗa hay huunde ko ni tun maayi de. Ko honɗum wari ɗi? Mi annda. No hibbi tun ni e to. Kamɓe ka maɓɓe ñaamataake, kono ko selli ko ñaamete, no dagi ñaamugol. O addi, aran ka deftere, o wi, "Wa amma dhabuhu, amma hirsugol ngol, fa huwa ɗum qat'ul hulqumi, ko taƴugol konondol ngol." Konondol ngol woni majra nafas, woni ka foofaangol hendun ka rewata ɗon, ɗum woni hulqum. O wi, "Jami'ihi, konondol ngol fop maggol, na taƴugol seeɗa acca goɗɗum. Wa qat'ul wadajayni, e taƴugol wadajuuji ɗin ɗiɗi." Wadajuuji ɗin ɗiɗi ko wiɗen ko ɗi ɗaɗi ɗiɗi funtuɗi wonɗi sera ga ka ƴiiƴan ɗan rewata ɗon. Aray ɗi piɗɗo wonde, aray ɗi amira ni wonde. Hein? So a memi ɗo haray no piɗɗo. E ɗo kadi, ɗum woni wadajuuji ɗiɗi. O adda ɗo mari. Mari woni ka ñaamete on e njaram ɗan ka rewata ɗon. O wi, "Fala yujizu aqallu min dhalika." O wi, yonata hirsugol ngol si tawi ko ɓuri fanɗude ɗiɗo, taƴugol ɗiɗo tati. Hulqum on e wadajuuji ɗin ɗiɗi. E jantike yeddodal ngal ko woni e muɗum kon. O wi, "Wa dhabhul mar'ati jaizun." Kirse sonnaajo, na hirsugol sonnaajo on dey, ko sonnaajo on si hirsi, andi masdar yudafu ila amilihi wa yudafu ila ma'mulihi. Ono yudafu ila amilihi, na ma'mul on dey. E dhabhul mar'ati ko kirse sonnaajo, na hirsugol sonnaajo. Kirse sonnaajo, yani si sonnaajo hirsi, no dagi, andi no enen ko fina tawa kon ka meɗen, ɗum ɗo ɓe dagina ɗum few. Sonnaajo hirsi, harmi ɗum, ñaamataake. Jooni noon defte Maaliki en ko ɗen fof no fottani ɗum ɗon. No dagi, gorko e debbo hirsugol no fota ter, hay huunde ko ɓurdi alaa. Won tun sonnaaɓe ɓen, buy e maɓɓe hari ɓerɗe ɗen no hoyi haa ɓe, ɗum haray no tiiɗi e maɓɓe. Bal woɓɓe maɓɓe suusan hay daraade ndaara ko hirsete. Ayno jooni woɓɓe watta hirsugol hay moodi mum. Haa ɓe ɗo jooni yurmeende nden fanɗi haa feƴƴiti. Hein? Yurmeende nden fanɗi haa feƴƴiti. Wallahu musta'an. O wi ɗo, "Fa in rafa'a dhabihu yadahu ani dhabihati." Si tawi hirsoowo on ɓanti junngo mum ngon, ko e aala ko woni hirsete kon, o towna. Ani dhabihati, gaay ko wona hirsete kon, o hirsa seeɗa. Ba'da qat'i ba'di al-hulqumi wal wadajayn. Ɓaawo taƴugo yoga e konondol ngol, e yoga e wadajuuji ɗin ɗiɗi, o taƴa seeɗa tun, o ɓanta junngo ngon, o immo o daro. Summa a'ada yadahu, refti o artira junngo makko ngo o woni e hirsirde ngon, fa ajhazaha, o timmina non e hirsugol dammo, hirsugol e ko wona hirseede kon, dhabiha on. O wi kanko, "Lam tu'kal, ñaamataake hannde kadi." O waɗi hirsa fowto. Ka defte yanñaade, ka defte Maalikiyankooɓe yanñaade, ɓe waɗi, ɓe fense fense ndi, ɓe ni ko so tewi. Amma si ko loru, wano jooni ko saldu dolokke on arti, o fuɗɗi hirsude tun, dolokke on arti, yanti ka woni hirsude ɗon. O towni ni, o bugitori ni dolokke on, wano itti laɓi kin e ko woni hirsude ɗon, o bugitike njoddu, saldu dolokke on, o yiltitike, o hirsi, ɓe ni ɗum ɗo ella ala. Ma o hirsira kiiɗo haa tawa kiiɗo ki wela, tawa laɓi welki no yeeso makko, o bugo ki, o jilo kiya, o timmina. Ɗum ɗon ɓe inni haray no dagi, so tawi ko luru. Kono tembete pas hirsa gayna towna ɗo, ma jooni téléphone ono ker, allo, accita hirsugol ngol, allo, tan ala to, hiɗon e jam, i, ha jooni habbel an seeɗa, miɗo ɗo e golle hu. On tuma mi nodditay on. Yilto timmintinna, ko ɗo ɓe inni kamɓe haray ñaamataake. Kono ay ɗo no ñaame. Kono o boni neri si tawi ko tembete. O letti kullunku. Ɓay Nelaɗo maaki, "Ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu." Ko ƴiiƴan yalti e mum, hirsa ƴiiƴan ɗan yalti. Tawi innde Allah wowlaama fewndo ko ɗum hirsete. Sartiji luttuɗin timmi, o wi ñaame. Ɗo ƴiiƴan yalti ka, ƴiiƴan nan yalti. O wi'aano wonde, ko si on tigi ka o fuɗɗino, o fuɗɗi ɗum, o jokkidiri haa gasi. No jeyaa e neediiji hirsugol ngol, sunnaaji mun ɗin, yo on tigi hirsir aala welɗo. Laɓi kin yo wel. Nela sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay'in. Fa iza qataltum fa ahsinu al-qitlata, wa iza dhabahtum fa ahsinu adh-dhibha. Wal yuhidda ahadukum shifratahu, wal yurih dhabihatahu," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Laaɗo maaki Allah o farli moƴƴere e piiji ɗin fuu. Windi o farli e meɗen yen moƴƴin piiji ɗin fuu, si en waɗay ɗi waɗiren no moƴƴiri non. O wi hay warngo si en waray, moƴƴinen no warirten, no wariren no moƴƴiri. Si en hirsa, hirsiren no moƴƴiri. O wi ko honno hirsirton no moƴƴiri? O wi goɗɗo e moɗon sino hirsude yo welnu ko aala mo o hirsirta on. Laɓi makko kin yo laggo ki haa ki wela ƴem, o fowtina ko woni e hirsude kon. Hirsa nde wotere maaya. Dan ɗo hirsa fowto on, hara ko e hoore tembete, ɗum ɗon ko lettugol kullum kun. Non lettugol kullum dagaaki. O wi, "Fa in tamada," si o jokkindiri, "fa in tamada dhabihu," si hirsowo on jokkindiri, tamada ko kontingol, ko ŋatagol ɗon, jokka ɗon, o jokki kanko hirsowo, amdan e hoore tembete, o jokki mo hirsa tun, kut, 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 mo hirsa tun, hatta qata ar-ra'sa min adh-dhabihati, haa o taƴa hoore ko woni hirsude kon, taƴa hoore nde, hoore nde wona to, ɓanndu ndun wona to. O ɗo, a sa'a o bonni, o bonni needi. O waɗaali no haani non, o lundike sunna, o wi kono wa tu'kalu, ñaamete. Ñaame ɓay. O waɗi, dhabuhu wa ziyada. O hirsi, o ɓeydi e hoore kirse ɗen. Kirse ɗen wonno ko taƴugol ɗiɗa piiji nayi. O taƴi ɗi haa o gayni, o feƴƴo yeeso to non kadi o taƴi hay ko taƴatanooke. Ɗo o bonni ɓeyditugol ko e hoore ko sunna on hatti e mum kon, kono bonaali. Wa man dhabaha min al-qafa, mo hirsiri ka hoƴƴudu. Aw min safhati al-unuqi, maa ka sengo daande, lam tu'kal, wo ɗum ñaamataake. Ɗo Maalikiyankoɓe no sattini moƴƴi non telen ka kirse ɗo, lam tu'kal, lam tu'kal, ono ɗuuɗi ka maɓɓe. Mo iwri ka hoƴƴudu ga, o hirsi, o taƴi haa o hewto jooni, koko o attorano kon o sakkitori. O taƴi goy holquumu on e mari e wadda jayni fof o taƴi. Kono ko ga o fuɗɗori. Si tawi maayaali ko o hirsi kon, ado o hewtugol ko haana taƴeede kon, haray no dagi ñaamugol. Si tawi noon ɗo o hewtuga tawi ɓutti, ɗo hara ñaamataake few. Ɓay ɗo no wawi so taƴu koyngal ngal, koyngal mum ngal, ɓay o taƴi koyngal mum ngal tum maayi. O hirsiraali ka hirsirte ɗon. Kono ɗo, si tawi Allah waɗi o taƴu ga haa o hewtotay no piti piti naade noon, o hewtoy ga o taƴoy ga ka taƴete ɗon, hatta ñaame. Ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu. Ɓay hawri kadi e mawdi on nokku ka duwa hirsireede ɗon. Ko won tun, ko ka sakkitorteno ɗon, ko ɗon o fuɗɗori. Ka fuɗɗorta ɗon, o sakkitori ɗon. Ɗum noon woni hara ka hoƴƴudu ga o iwri. Amma si ko sera ga, ɗum kan no annda o taƴay e mari on, o hewtay mari on, o taƴay hulgumu on. Ɗum ɗon kam maayataa, se ada ɗum ɗon taƴeede. Ɗon kam haray awla, hara o hiɓɓindiraali kanji ɗiɗi, se ka defte mutawwalaati no serti. Ɓe senndindiri hakkunde iwruɗo ka hoƴƴudu e iwruɗo ka senngo daande. Wa taban, ɗo jooni ɗi machine ji wonɗi e hirsude, kanji ko taƴugol daande nden tun kep. Woni no waawi tawa ko ɗo machine on attoto memude. Pak! No gasa ko hiɓɓondiray ɗum. Senngo goo, mbelndi goo arda ga, mbelndi goo arda ga, fotta. Hoore nden futtoya to. Hein? No waawi ko seera. Kono ko yaawu ɗum, sewti ɗum tun, wano ɗe leɗɗe, koye seera o seekiri ɗo ɗe leɗɗe. Ko woni yaawde no fur ɗo sa ɓanndu cik, tawa taƴi. Ko les tawi ko noon hirsira. Si tawi ko julɗo, ko kan o ñoƴƴi buton, o wi bisimillah, ñoƴƴi butoro nde. Tapi on, ma chaîne on ɓanni kullum ko hirsete kun kun. Tawi ka daande, fewndo ka duwa hirsere ɗon ko ɗon hirsi wi tak. No ñaame. Sabu na so wi hannde ɗum ñaamataake, hara en ɓittini yimɓe ɓen. Mi dagi ñaamugo. Feere alaa. Jooni noon, no waawi jooni hara no engagea, no waɗa numéro ɗo 100. No engagea machine on ɗo e ɗi 100 ɗi timmude o darataako. Si a ñoƴƴii nde wootere hannde kadi, kanko o programmama, ko e programmation o woni. Hannde kadi ko ñoƴƴata, ñoƴƴaɗa ɗum, kanko o haajaaka ɗum. A yetnoke mo law ko 100 o faalɗa yo hirsane. Ko ɗum ɗon so fuɗɗike ɗon e ɗum ɗon gasude, fannin hiɗi arde ɗo e 100 gasude, o dartataako. Yarli bismillahi gooto, no waawi yonde dammi ɗiɗi, dammi tati, dammi 10, 100, 1000. Ɗon kadi no hatoñi ɗaɓɓutude ɗum, alaa no ɓaawo ɗo. Kono ko feeñi kon, sa wi bismillahi, a annike ko fii ɗi fof. No waawi yonde ɗi fof majji. Bismillahi. Ɗon sa fillitike noon, ada hara ya dari ɗon, arngi o wiya bismillahi. Arngi o fewntingi o bismillahi. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Awla ko noon ɓuri moƴƴude, khurujan min al khilaf, fiya yaltu e yeddondiral ngal. Tayyib, jooni noon si tawi koye ahlul kitaabi en, kamɓe kadi waɗiri noon, ɓayli fayde kamɓe woni e waɗirde noon. Si tawi ko noon no diina maɓɓe kam wi'iri noon yo ɓe hirsu. En tefata Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ta'amu alladhina utul kitaba min qablikum." E ñaamete ɓe yimɓe defte, okkanoɓe defte ko adi on. Waɗoɓe tafsir ɓen fof no fottani on ta'amu ɗon ko faanda ko dhabiha, ko ɓe hirsi kon. Laaɗo wi'aano kon non ko si ko ni ɓe warri, kon non ko si ko ni ɓe warri. Nden men Aisha wullitike en laaɗo wi, "Nelaaɗo, tebbeeli no ara ka amen ɗo." Iwrude e nokkeeli fuu, e yimɓe ahlul kitaabi. Min annda fewndo ko ɓe hirsata, ɓe jantino innde Allah, ɓe jantanoke innde Allah. Ko min ñaamu ɗum ka, ko min hay. Ɗaɗo maaki. Jante innde Allah e muɗum ñaamu. Idan, si tawi ko kamɓe, ko ahlul kitaabi. Te o iwrani en toon, no ambala, innen, bismillahi ñaamen. Si tawi ko tawata, ko haana inneede innde Allah, ko haana hirseede teewu muɗum, har na liƴƴi, na ko wonata ka maayo ko. Ɗum ɗo ko si en anndi ɓe hirsay no diina maɓɓe kam wiiri noon. Amma si ɓe waray tun, jooni ko heewi kon ko courant ɓe woni e waɗirde ɗi sok. Ɓe jogii pistolet, courant si ɓe waɗi tak ɗo, ka fewn, ka ƴiya, ka ɗuma, ka ɗaɗol, wari tak no yande tun ɗon maaya. Ma ka nuha shawki ɗo. Tak, mar nayo gerto, ɓe hawji, nayo won ɗon piti piti no ɗon taw haa neeɓa. Ko wi tak tun ɓutta ɗon, ɓe hutta ɓe ɗuman ɗum. Si tawi ko ɗum ɗon, ɗum ɗon ko mawquuda, ɗum ɗon ñaamataake. No gerto on kadi goɗɗo inni lan nokkeeli goo ko ɓe ƴettuɗe, ɓe beenuɗe, ɓe waɗa e beenuwal, waɗa wa wuluure gertogal, wuluure gertogal e been, ɓe waɗi basen, ko ndiyam wulɗam woni ton, ngal ara ngal wayla. Si ɗe ɗo hewtungal ton wo température ndiyam ɗam wuli kon, ɗo e ngal hewtu ara e ngal maayi. Ɓe waɗoya machine, machine on hayla ton, hayla ha leeɓi ɗin fof wiwa ƴawna, piitoya to. Ko taƴata kadi taƴa koyɗe ɗen e hoore nden, cappe ɗen e hoore nden. Almuhim, goɗɗo innimmi telen Italie to, no toon société go ko noon ɓe gerdata. Ko golle société on seeɗa o acciti. Si tawi ko noon ɗum ñamatake. Kono si ɓe hirsiri no diina maɓɓe kam wiiri noon, en alaa e tefude, en alaa e landaare. Donc hay ɗon, on programmation machine ɗon, si tawi ɓe programme mo, tawi kono diina maɓɓe kam wiiri yo ka taƴetee ɗon, ko noon ɗon ɓe taƴi, ɗon en haray en ñaamay. Te belono ɗe addere ɗin, ɗi jogi iskaliyaatiji molnaaɗi hannde. Ɗi jogi, yo susiino e muɗum haa feƴƴiti. Ko waɗi? Jooni no iwrande en cenɗe ɗen fof, no iwrande en e yimɓe ɓe wonaa ahlul kitaabe. Inde, ɓurɓe ɗuɗɗe ɓe naa ahlul kitaabe. Na toon rewooɓe sanam, rewooɓe na'i, rewooɓe farjiiji, rewooɓe ko rewi o, buudiiɓe ɓen no ɗuuɗi toon. No iwrande en e nokkel goo Chine, ɓurɓe ɗuuɗe ɓe e maɓɓe wonaa ahlul kitaabe ɓe jeyaa. Wathaniyun, maa ɓe alaa diina fus. No maapini, no aanini haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi, ɗen torii ɓen julaaɓe meɗen ɓay hannde kala piihun ko kun moƴƴina e aduna on ka ɓuri woɗɗude. Kun aray haa kun hewta, ɓe adday kun haa kun hewta ɗo. Piiji wona ɗe moƴƴineede Australie. No addeede ɗo. Ko mi pampes ji ɗe balɗe ɓeyni ko Australia. Inni, machallah, on julaajo. Yo ɓe wallu en, ɓe addano en ka leyɗe julɓe. Wano Turki jooni, Turki no jogii ɓe ne'ude moƴƴi. E nokkeeli goo hara ko ton ɓe addani en. Ma etuɗen enen kadi ne'en. Ne'en. Ne'en daabeeji ko tawata en huutoray kon, gerto. Ne'en, hara en anndi ko honto wona itteede. Valorisen ko wona e ne'ede ka men kon. Anndaama ɗee ɗoo gertooɗe ko Alaaji Kaari, ko julɗo woni e ɗumanaade ɗe, ko julɓe woni e hirsude. Si tawi importé wal ngal no yeeyede 10 000 francs, ngal ɗa no yeeyede 20 000 francs, wakkilɗen sooden ngal 20 000 francs ngal. Yalta e jibili ɓe. Kono problème on si tawi alaa, a tuttinta goɗɗo ko o maɗɗi, a jonnaali mo ko o maɗɗo. Aysa o nunnaniima ɗon, ko no gasa o nunna haa muutoyoɗaa. A ɓe ustaas en ɓe ɓe sikka men feetu. Men wuura honɗum hannde si o ñaamaali importé ko honɗum o watta? Hmm? O watta to parte. O ñaama importé sina ɗum ko waawi wa parte. Wallahul musta'an. No waɗi jibili ɓe muɗum moƴƴi. No waawi o, no waawi. On tigi janto innde Allah moƴƴi. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Moƴƴi noon. Tawa wonki makkin kadi no felde mo. Miiji de, ɓay, mi heɓaali lonto. Allah yaccina ngel lonto ngo. O wi wa sifatu dhabhi al mustahabbatu, o wi sifa kirse yiɗaare ɗen, an yada adhabihata, ala yasariha, ko yo wallinir ko hirsata kon, wallina ɗum ka sengo muɗum nano, ni. Hoore nden fewtira ni. Mutawajjihatan lil qiblati, hara ko hirsete kon no fewtina qibla. Kadi no yeddondira. So on ti wallindiri noon ka sengo ñaamo. No dagi. Sengo nan, sengo ñaamo no gerdi o. Fi kala ko woowa kon, yo waaloro ka sengo mum nano. Si fewtina ka qibla, si fewtina ka qibla na ella. Sella fewtina hirnaange hirsa. Wa yaqulu dhabihu, yi o hirsowo on o wi'a, "Bismillahi wallahu akbar." O wi'a, "Bismillahi," e innde Allah, "Wallahu akbar," Allah ko mawɗo, Allah ɓuri mawnde. Fa yajma'u bayna tasmiyati wa takbir, o hawta hakkunde wi'gol bismillah e wi'gol Allahu akbar on. Wala yadhkuru ma'a tasmiyati arrahmani rahim, o ka bisingagol, o watta ton arrahmani rahim, o wiyata bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Ko ɓe wi ko fi honɗum, wo arrahmani rahim ko yurmeende, ko sifa yurmeende. Ɓay noon ɗo wonɗo hirsude na wonɗo e yurmeede, taw addu ɗon fi yurmeende, taw wol ɗon fi yurmeende few. Hein? Fewndo peera, Na e wowluɗon fii lette qaburu, fii immitagol, ma ɗuma. Ɗum ɗon na munasib. Fodda fewndu faatunde, wona e wowluɗon ki ko janngete si wonti no irde sonnaajo muɗum, ma si o naati ka njombajjo wonno ko o jogor hoore tiiɗen ɗo, ina Allah, Allahumma inna nas'aluka khayra wa khayra ma jubilati alayhi. Fii um ɓe no jogii ka kum fodda e waɗeede, ka kum fodda e wowleede. Donc, ka hirsugol ɗon na Rahman Rahim, wi tum bismillahi, Allahu akbar. Si on tigi wi noon bismillahi Rahman Rahim, yalli bonnay, bonnata few. O wi, "Wala yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam," o juulata e Nelaaɗo ɗon kadi. Tawa noon, noon fof alaali. Ala e sunna wonde si a hirsude, wiya, "Bismillahi Rahman Rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim." Hattugol beru ka Nelaaɗo hattuno ɗon, ko ɗon ɓuri moƴƴude. O wi, "Fa in iqtasara ala tasmiyati ajza'ahu," so o raɓɓinɗinike tun e innugol innde Allah, o wiya, "Bismillah," hara o innaali Allahu akbar, o innaali, "Allahumma hadha minka wa ilayka," no yona. "Walaw tarakaha nisyanan ajza'ahu ittifaqan." Si o acci wiigol bismillahi, ta ko sabu yejjutugol, ɗum ɗon yonay, ko o hirsi kon no hara no dagi no ñaame, o wi no fottana ɗo. Ittifaqan yarli ko e ahlul madhhab on ka, ko e ittifaqul ulama'i, ko kanko anndi. Kono ko ɓuri sellude kon haray, jumhur en no yaari haray no ñaame. "Wa kadhalika tujzi'uhu law tarakaha amdan inda Ibn al-Qasimi." Ko noon si on tigi wiyaali bismillahi fes, hara o tewi pas. Ibnul Qasim, taalibaajo Imam Malik cukkitto on, Abdurrahman Ibnul Qasim, o wi kanko no yona. "Wa madhabul mudawwana la tujzi'u." Madhab mudawwana on, mudawwana kañum ko yaari, ko wonde yonata. O anndi noon ka madhab Imam Malik, si mudawwana yaari nokku goo, deftere wonde goo yaari nokku goo, e defte Malikiyankooɓe ɓen ara nden deftere ɗon nde yahi ka buruure. Ko woni ka mudawwana kon, ko ɗum ɓuri hooleede ka madhab. Si riwayaaji ɗiɗi ari e Imam Malik, o ya riwaya ka mudawwana woni, o ya riwaya ko e defte goɗɗe goo, wona Al-Wadiha li Ibn Habibi, wano Al-Mukhtasar, ma laysa fil Mukhtasar, li Ibn Abdil Hakam, on defte goɗɗe goo. Riwaya arɗo ka defte goɗɗe goo lundi ka riwaya mudawwana on, ko riwaya mudawwana on woni ko lolli ko. Ko on fayda huutorte. Donc ɓuri sellude kon, so on tigi tawi ke o acci, yonata. Ibnu Qasim ko non woni dalil makko. O inni wo kanko, wo bismillahi no e ɓernde julɗo. Ɗum no fuɗi ka ɓernde ton, haa to ñinaama wo lawri. Julɗo kanko tigi ko bismillahi. Ɓay himo hooli ɗum, himo gomɗini, himo jaɓi. Ɗum no ka ɓernde makko, no ka haqqille makko, no ka ngaandi makko. Fi o wowlaali, na fus. Annda ko e madhabuuji ɗin no woodi imaamujo gooto tawtoɗo ɗon. Mi yejjiti ko Imam Abu Hanifa, ko hombo. Kono, na ɗum ɗon woni préférence on. "Walaw taraka tawajjuha," so acci fewtingol ko o hirsata kon ilal qiblati ka qibla, ajza'ahu, yonay mo. Mi yi'aali wurin ka windi to wonde fewtin ka qibla. "Walaw kana amdan," hay so tewi ɗon. Hay so tewi, hara o fewtinaali ka qibla, o fewtini ka hirnaange, o hirsi, ɗum ɗon no yona. Wallahu a'lam, ko Allah woni ɓurɗo anndude on, enen en annda, ko ɓuri ko anndini en o annde. Mi torike mo yo anndin en, o anndin en e diina men, kanko en annda kon fuu. O waɗana en kadi barki e ko annduɗen kon, o arsika en gollitirgol ɗum ɗon, o yaafo en ko wonnen e faljude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa alaikum salam. Naam? Mudawwana, deftere ɓurde, Mudawwanatul Kubra, en al Mudawwana ko mooɓindirande winda. Ko wiyeteeɗo Sohnun, taalibaajo arno tawi Abdurrahman ibnul Qasim, taalibaajo cukkitto Imam Malik on. O lanndoo mo noon, ene, o masala ɗo ko an a janngi e juuɗe Imam Malik, ko ɓuri duuɓi 20 ɗon wondi. Ko honɗum Imam Malik maaki e o masala ɗo? O in ha, mi nani Imam Malik no lande e o masala ɗo, ma mi landike mo, ma ko kanko ko huunde kaari o wi'uno e o masala ɗo, o ya winda. Ma so landike mo en hu, mi naniraali Imam Maliki hay huunde e o masala ɗo. Kono min ko mi yi'i ko, Ko huunde kaari. Ko ɗum waɗi, ɗimmojo amen goo, mo men waddi doctorat, mo yeeso an no hitaande wootere, no wi'e Docteur Mbaye Ka. Hafidahullahu, ko karamakojo kelɗuɗo wonɗo Gambi ɗo. Tugalal molnangal, e tugaale karamakoɓe l'islam ɓen Gambi. Docteur Mbaye Ka, kanko ko doctorat makko ko waɗi ko suutugol ɗi masalaji, al masail allati dhakaraha aw hakama fiha Ibnu Qasim wa lam yasmaha min Malik. Masalaji ɗi tawata Ibnu Qasim waɗi fatwa e majji. Kono o inna mi naniraali Imam Maliki dey ɗum ɗon. Kono noon min ko mi yi kon ko huunde kaari. O mooɓiniri ɗum ɗon fof. Ɗi masalaji o ƴettiri, o ƴettiri. Goɗɗi ko ka ibadat woni, goɗɗi ka muamalat. O waɗi risala makko on ko mani mujalladuje ɗiɗi njani. Ko nden wiyete al mudawwana. Nden ɗon noon hino hitti ka Malikiyankoɓe ɓen fayda ɓuri hay al muwatta nde Imam Maliki windiri sooke o mum nden. Naam. Ko maako ɗon ɗo jooni haray, mi torike julaaɓe ɓen ɓen. Yo ɓe yaaru ka leyɗe julɓe ɓen ɓe soodanoya en ɓe. Jooni noon haray no woodi wuuruɓe ka tawata hara ko ka ɓe tuubaaɓe. Yette soɓe to. To, toon, toon ɓe woni. Jooni haray ɓe wuuruɓe ka maɓɓe toon, kono ɓe warrata ɓayru. Jooni, nani ko wiɗen ɗo jooni haray wano enen kam en ga Lagine ɗo, ma e leyɗe julɓe ɓen ga, yo njula ɓen ɗaɓɓanoy en tebbeeli ka leyɗe julɓe ɓen. Jooni noon ɓe wi ɗo, no woodi julɓe goo wuuruɓe e leyɗe hirnaangeeje ɗen, leyɗe heeferɓe ɓen, ɓen kafida diina, ko toon ɓe wuuri. Jooni honno ɓen ɗon watta? Ɓe ñaama liƴƴi. Almi ɓen ɗon jooni toon kadi tebbeeli goo no woodi ɓe winday, alal aqalli ɓe winday, halal. Jooni noon o halal, anndi ɓe wi no dagi. Woɓɓe goo, mi anndaa ko critiquegol ɓay société ji ɗin, ɗi ɓe haɓidiray hawre, idéologie. Fii ko an kon yo marsu, hara ko maa kon marsaali, ko bee mi aybina ko maa kon, mi manta ko an kon ka. Woɓɓe inni, o halal ko faandaa ɗon, ko maanaa ko kullum dagii kun ñaamugol. Tindinaa wonde kun hirsaama no Lislaamu wiiri non. Maanaa ko teewu nagge, maa ko teewu baali, maa ko teewu mbeewa, maa ko teewu gerto, maa ko teewu ngelooba. O wi ɗum ɗon, laa ya'ani abadan wonde ko hirsaa. Ko wonde naa teewu kose, naa teewu mbabba. Woɓɓe wiiri non. Kono no wayi wo, no wayi on tigi ka wi windaa ɗon halal, wonde no dagi, soodu ɗum ɗon. Si ɓe fenu, ɓaawo ɓe goo kadi, ɓe hirsayno luttuɓe hirsita non, ɓe winda ɗon halal, fii tun yo marsu. Kono no wayi wo, no wayi ka wirni ɗon seeɗa no ɓuri ka feeñi ɗon. Ɗa ya jogi haray, tamassak seeɗa yeeso Allah, si Allah anndi kima ko honɗum ñaamanɗaa ɗum. Allah, ɓe windi halal. Wonde ɓe inday dhubiha ala at-tariqa al-islamiyya, aw ala tariqi sharia. Hirsiraama no sharia on wiiri non. Ko ɗum ɗon ɓuri wonde précision, wonde haray julɗo no dagi ka ñaama. Hirsiraama no Islam wiiri non. Wonɓe noon ko fenayɓe tun. Ko ɗum waɗi goɗɗo goo e jannguɓe Jami Islam e yalti ɓe naɓi mo, New Zealand. Société goo naɓi mo toon, ɓay Saudi ɓe itta tebbeeli to moƴƴi. Australie e New Zealand ɓe itta toon tebbeeli moƴƴi noon. Jooni noon, ko ɓe imminay woɓɓe ko yaha ayna. Ko honno wona hirsirede? Woɓɓe goo ɓe naɓi, hara ko hirsooɓe tigi, hara ko julɓe, ɓe yoɓa ɓe. Société njani, jooni noon ɓen no hawji. Wiigol ɓe walna hirsa, bisimilla, bisimilla, e ɗum no neeɓani ɓe. Ɓe yoɓa on tiiɗon jooni wano 50 000 $, 100 000 $. Terto fanko tun anndi winde ɗon. Jooni noon si ɓe, man, kum be ɓe takka e ɗon, dhubiha ala tariqi sharia al islamiyya. Hirsiraama e laawol no sharia islam wiiri non. Kono hara o yano mun no jooɗi ka bureau mun to, représentant o. Ala ena, o annda ko woni feƴƴude ton. O yan ɗon ɓuuɗe watta ka jiifa makko. O fanka. Ɓe takka ɗon, adde ñaame. Goɗɗo goo noon yahi, tawi ko hulayɗo Allah. O tawi muraadu ndun fayda ko noon, ɓe inni, "He, ɗo, tigi on a watta ɗum ka jiifa ma tertoɗa haala." O wi, "Min, Mi janfataako. Few, mi watta ɗum fes. So on addi ɗo million dollar, mi ƴettanta on ɗum. Ko on waɗay, ko wi'a kon, sinaa ɗum mi hoota, mi yeeto ɓe ko woni gaa kon. O golli seeɗa kono tawi marsata, ɓe kamɓe ɗum haray production on fanɗay. Wala kulli no hulɓini kono no wayi o, no wayi ko winda ɗum kon, no ɓuri ko windaka kon. Haray wonɓe toon ɓe, teddungal maɓɓe haray ko noon ɓe gerata nani, wonde ɓe ñaama liƴƴi, wonde ɓe ɗaɓɓita ka windi halal ɗon, wonde awa ɓe wiya bismillahi, ɓe ñaama ko woodi kon, ma ɓe yaha ɓe sodna hoore maɓɓe ɓe hirsa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.